kongol lenyol fulbe gine tum hebata kadrbe wonbe kalamu wano bawuri basir jallo e wawbe wano be wai tawata yimbe mabbe hino warire nyande be e nyande e der leydi ndin a innai be alayi ude dum be ala nanude dum e musibe julbe teddube fulbe futa gine dum do no yurmi hande non tawa koyo be aru be jodo be holla hibe anani ngol lenyol hibe mapani waranabe hibe mapani warabe tawata kadi alaji alseni bari ko kambe halfina ardagol fulbe futa jeya be lagine ben wonbe lagine ben tawata ben kadi hibe don hibe de ihok fulbe futa hino warirede e der leydi ndin a innai kambe wonabe gine yembe yaha tawa moko baka der galle makko himo wali kanko e bengure makko yetta finkari sella on wara modon yalta janwalo tallo wano bawuri no wada premier ministre chef de gouvernement e der leydi lagine general Bassirou Diallo woni ministre de la sécurité et de la protection civile e der leydi lagine musibe mabbe hino warirede e der leydi ndin a innai kulaji hibe jodi fanki bude musibe yo Allah burtu fabade ngol lenyol men e be cadre be men.